bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde Ayaw Pin TV to gonɗon eɗen gondi kala jamma kisal wone moɗon en jetti gueno jurumdere jurumtoɗo jaftoɗo waɗa wona golle jaɓe lamɗo lamɓe lamaɓe en juule nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kodda adna mbawi almami nelaɓe kono en yetti sabbuji ɗi kala sababu wodede en mbiɗen ko jignaɓeɓe yaaɓe elto fofto heddi wiyodo so ɓooy sababu goɗɗo o garɗen humnidade hakkude men e yeeɓiyankoɓe meɗen e émission men jangguin pular lewal pino Abou Samba Diop galle joom calminama e juurama en calmini joom galle o miñi ko en mawni debbo en gorko sukay moon en mbi jaam kisane mabɓe e men enen kala julɓe en calmini ɓinguel men Djiby Abou Dieng mo ganduɗa so weeli walla so yeeɓama waɗi fayida kanko woni caggal muɗum kono kadi en jetti miñi men ɓinguel men mo kewne waddude émission e kala saaha ñanden émission men jawtuɗo o arano tawi ko mon joguino haaju seeɗa hono Elimane Gaydo hande kam Allah waɗi o tawtorama yewtere nde ɗum onon kala on calminama on juurama wonɓe wuuro e wonɓe ladde foof calminama en ñaaguima Allah yalla seeɗini ñooɓe jaccino ɗanniɓe Elimane assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah ba mat a salminama a juurama en calmini bandiraɓe yoɓomen ɗo e nder leydi hay caggal yidi kamɓe foof ɓe calminaɓe juurama moƴƴaral kisal wone mabɓe anni kadi no mbiɗani en calmini Djiby ko kanko e hette kaɓirɗe machallah kadi kala kadi no mbiɗani so leeri ha hunde weeli welde heɗade weeli yebde fof kanko ɗum kadi en jettimo no fewi anni kadi a yettama noon waɗi no mbiɗani en jetti kadi Bathia Ba hakkude moon e émission moon jawtuɗo o waɗi fayida no fewi ɗumni kadi noon on jarama no fewi kadi eɗen mbiɗani janoɗen ko Fouta hawrude ganduɗa hoorema kadi foof eko fayde batte e ɗumne kadi ko en jeehi onon kadi lomtiɗo enen kadi jahanɗen fonnoɓe yaade ɓe kadi ko noon no mbiɗani hande garteten koye deftere Yero Doro Diallo wiyetede dewle fulɓe eɗen gandi e joguiɗen ɗo hande koye deftere tati jarataɗen koye deftere dikkiri e deftere ko wiyete hiiso taro goo hiiso ɗiɗi walla hiiso goo en jihini ha puɗɗen nadde e hiiso ɗiɗi o wadde hande kadi jurnuɗen seeɗa kadi e deftere Yero Doro Diallo wiyetede dewle fulɓe en garino haɗo e hello capantati e goo ko ɗon kanɗen en jokkata hande wona nafoje debbo so wiyama ɗen gandi so wiyama dewle fulɓe tan so woni woto wiye nafoore so heewi wiye nafoje debbo eyyi ɗum noon Baba Hammat ma taran en sen paari kadi garani kadi en namni e seeɗa eɗen jubbuɗen e deftere nde Baba Hammat bisimilla eyyi Elimane a jarama yo Allah yurmo en yaafo ceerno Yero Doro Diallo e ballal makko ngal hokki ngol ɗacciri rendo ngo yalla fo wattu foftorde makko amin nafoje debbo so ƴammowo rokkama ina fawe nafoje ɗe tottete ko esiraɓe ɓe ɓenne gummo e heblude jorare ɓinguel mabɓe kalis nafoje o fof sodete ko comci so tawi jinnaɓe ɓe ina mbawti ɓe ɓeydat hen kalis ha heewa ɓe kebla comci ɗi ɓe pewna jorare ɓe pewna jorare nde ha timma ɓe tafana cukalel mabɓe cuɗari kewdi kanŋe kalis walla yumma o fecca cuɗari mum tafana hen ɓiyum tuma ndeɓe codata comci nde ɓe mbaɗat hen comci liggorɗi e comci gabɗi e paɗe taaƴe huule e paɗe daymat e baluji e latiji e cuuraweje fof rendine waɗe jorare mofte ha ñande diftungu dawi jorare nde ronde yaada jombajo o ñande jorare fayi e hollirede joom gueɗal e jorare fof heɓat gueɗal muɗum hujjaji so koreji gorko keblima ha keeɓi ko jakori wonde ɗum ɗo ina wona hujjaji ɓe ɗiɓe ɗaɓɓiraɗi
ɓe mbaɗa koolaɗo maɓɓe nawa hujja o to esiraɓe o holla ɓe ko hujja mo ɓe pawno o ɓe gaddi hujja noon ko yummiraɓe ɗaɓɓata ɗum sabu hujja ko jawdi ndi jombajo heblori so ina hurtoyo so yummiraɓe ɓe ina pawa hujjaji ina pawa hujja ɓe noddata rewɓe wuro walla leegal fof ɓe ngara ɓe jooɗo ɓe cuɓo e maɓɓe ɓurɗo yorde keeci ɓe ɓenne cuɓo e mumen ɓurɗo wawde haalde o ɓe gardina ɗum e haala he ko kanko ɗaɓɓata hujjaji ɗi gorko gadduɗo hujjaji o onne ina jogii bandiraɗo debbo o hettina ɗum e haala he haalda e rewɓe ɗaɓɓoɓe hujjaji ɓe walla tawa omo ardi e ñeeño walla tawa omo yoori keeci o haalda e rewɓe ɓe to bange hujjaji ko ɗaɓɓoɓe ɓe hujja ɓe pawi fof ɓe mbiyaɓe ɓe ngala ɗum yo ɓen gustu sabu fawoɓe hujja ɓe ganda jogogal ƴamowo o ko jogii fof eɓe gandi eko ɗum e potata hedde ɓe mbaɗa ustu ɓeydu ha ɓe kawra e haala gorko o itta kaalis o totta ɓe jinnaɓe debbo o totte kaalis keblirɗo jorare jombajo o cooda comci ɗi debbo o heblori so ina hurtoyo so gadduɗo nafooje o tottiri ha timmi hollita jinnaɓe suka debbo o lajal nde ɓe jiiɗi rokkede debbo o hurtoyo so tawi lajal ngal hawranani jinnaɓe ɓe ɓe hawranani jignaɓe ɓe ɓe keddo hen so hawraniɓe ɓe keddo hen so hawrananiɓe ɓe ñaagoɓe lajal gongal ɓe kalda hen ɓe jaɓondira tawa eɓe mbawa hen heblanade keblugal timmugol gila e sodde comci ha e tafde e yardude kanŋeji suka debbo o walla tawa won e jignaɓe ɓe ɗanninoɗo eɓe padi ha arta tawtore dewgal ngal so tawi lajal dottama hawrama nde jombajo hurtoyto gadduɗo nafooje o ina hoota haalande so eɓe ngara diftade yoɓe gaddor hujjaji ɗi ina keewi kanji ngoni ngaari baaba bula boomi hujja yummiraɓe hujja kawiraɓe hujja baabiraɓe hujja cukoloñ hujja bandiraɓe worɓe joom hujja fof namdo totte hujja mum ɗiɗo hujjaji fof ko ɗiɗi tan tiiɗi hen ngaari baaba e bula boomi soɗi mbaɗaka eɗi mbawi hadde dewgal humede ko ɗum waɗi ko ɗi ala e sago ko adi fof ngaari baaba ko hujja kono ala e sago waɗe sabu so waɗaka ina wawi hadde dewgal humede e nder yontaji ɓennuɗi ɗi baaba tottitono ko ngaari kono ko baaba toko so kumɗo dewgal o jeeyi e ɗiɗo yontaji noon ko kaalis tan waɗete ngaari baaba kaalis o ko 200 mbuuɗu ndaw ngaari mbiyamdi hujja ɗimmo o ko bula boomi woni pastel ɗum kam ko joni kewi ɗum woni hujja boomi
e nder yonta ɓennuyo o bula boomi waɗetono ko dammuwol timmungol suka debbo o totta fedde mum rewre ko bula mumen oɗo hujja ala e sago o waɗe sabu omo wawi hadde dewgal welde hujjaji keddiɗi ɗi fof ina ɗaɓɓe kono cattinaka sabu ko ɗi teddungal tan kono ɗi mbawa hadde dewgal humede kadi iɗi mbawi wonde ñamande e dow hoore gorko o hande o dañi tottude ɓe fof sabu kanji fof iɗi mbawi tottirede geɗe nayyi goro walla kalis walla tew walla bottari yangue so bottari yangue waɗi o tottira lahal bottari ɗum tan yoniɓe kamɓe jomen hujjaji ɓe sabu ɗaɓɓude ɗi ko wurtinde enɗam humde dewgal so nafooje e hujjaji tottama debbo wattama e juuɗe ƴamoɓe dewgal hume so dewgal na hume hoddiɓe tintinte ngara tawtore kumal ngal dewle keewi humede ko galle joom wuro walla teddiniraɗo dewgal ngal fof nawe galle mum hume toon so dewgal na hume ceerno duwotoɗo dewgal ngal noddete ara ƴamowo o e ƴamreteɓe ɓe fof ngarat wallitoɓe bangeji ɗiɗi ɗi fof ngarat ceerno o namdo jiknaɓe beele kawri e haala ɓe mbiya ɓe kawri ko ɓuri himmude e toɓɓe koɓe deftoto o namdoɓe kadi beele nafooje tottama ɓe mbiya tottama ɓe kaala no foti o namdoɓe beele teŋi kaalama ƴamreteɗo o holla wonde ɓe puɗɗinomo hen haalde kono gasani sabu haala ka joofano ɓe naata e haala teŋe ko adi fof kala hinde wonɗo dotti teŋi ɓiɓɓe mumen ala e sago waɗe hayso eɓe ndewa jomum ñamande teŋe yeru e nder ferlo ko ɓuri hewde e teŋe ko tuggude e kolci 5 ha 15 holsere woni nagge kinɗe goɗɗe fulɓe ina tottira ko jaasi ɗum walla ko ɓuri ɗum ina yowiti tan e aada goto kala kono kadi tottude teŋe ha timma laawol gotol fawoto koye jogogal gorko so tawi ko seeɗa o jogui koye seeɗa o jogui o fuɗɗoto teŋe ɗe ko heddi ko wona ñamande so tawi ala hay hunde teŋe ɗe fof gonata ko ñamande e dow hoore gorko kono nde dewgal humete ko ma teŋe kaale ha ande no foti bangeji ɗi fof jaɓodira e dow ɗum nde dewgal hume so tawi ko teŋe fitiram golle en ko jomum so jomum ina jogui ko teŋi teŋat tan ha timma so tawi seeɗa o jogui o fuɗɗoro ko heddi ko wona ñamande so tawi o ala teŋe ɗe pawe e dow kutorgal makko ngal o faggorto ngal so tawi ko baylo guuɗo e tafgo o ala ko teŋi teŋe ɗe pawete koye e tande makko ko o jogui fof teŋe ɗe jaltine hen ala ko golli fof teŋe ɗe jaltine hen ha timma so tawi ko labbo guuɗo e seengo
teŋe ɗe pawoto koye sawtu makko sawtu woni koɓe ceerata ko pawoto koye sawtu makko ko noon kadi bambaɗo guurɗo e hoddu mum teŋe mum pawoto koye hoddu makko so tawi ko maabo guurɗo e cañirgal mum teŋe mum pawete koye cañirgal mum kono wonande mo ala gollal guurdugal on teŋe mum mbawi wonde tan ko ñamande nde o dañi fof o yoɓa ha nde timmi fof so jonde humoɓe dewgal nde jooɗima ɓe jooɗorto ko haaldude goonga laaɓɗo cer ala ko suuɗete ala ko moggete wondude ɗaɓɓude moƴƴere e namdodiral hakkunde maɓɓe e nanodiral hakkunde maɓɓe e nder jonde he so tawi koreji debbo o ɗaɓɓi e teŋe he ko ɓurti kattanɗe gorko o jonde nde ñaagoɓe yoɓe gustu sabu gorko o ala koɓe ɗaɓɓi ko so tawi gorko o na jogii jawdi kono jaɓani wadde teŋe timmude ko handi e fayida debbo o jonde nde ɗaɓɓiramo yo ɓeydu teŋe ɗe ha timma ɓe mbadda ustu ɓeydu ha ɓe kawra e teŋe so ɓe kawri hujjaji fof mbaɗama ƴamowo o e ƴamreteɗo o ñagodira debbo ƴamowo o wiya ƴamreteɗo o miɗen tori on cuddiɗo ƴamreteɗo o wiya min dokki on e dow sunna e dow jawdi mon ƴamowo o wiya min jaɓi seedeji cuɓe taw ko sukaɓe worɓe ngam jortade sukaɓe cakkitto mawɓe e gurdam ɓe kaalane no teŋe ɗe poti e ko waɗa hen e ko heddi ɓe jaɓa so seedeji cuɓama ceerno duwo ɗum woni dewgal humama wooda dariɗo e hakkunde batu he o wiya alkayri jama ɓeydima hakkunde kaari e kaari ha wona daaɗe tati so tawi ko gure baɗɗe tabalde nde fiye laabi tati kala nanɗo na andi ko dewgal huma ko ɗum findini tabalde nde e ɗoygol mum luggol kaɗen ɗo tarongo ko noon a jarama no feewi baba Hammat kadi a weltanama no feewi e tara wongo fayida reguigo e kadi mbiruɗani surtout ma ɗo battinirɗa ɗo ko hunde wonde fayida no feewi namde men gona kewoje no feewi eɗen gandi nana ni wiye nafoore namdal men goo so nafoore waɗama holko suka debbo o sodante hen a jarama Elimane ko adi fof mbawen sendude hakkude nafoore e hujjaji nafoore ko teddugal hakkunde ƴamowo o emo ƴamata o fodde hattan gorko o ɗum woni nafoore so tawi ko hujjaji ɗum ko fedde debbo o e jiginaɓe debbo o pawata gorko o hujjaji mbadde ustu ɓeydu haɗo nanodira fof kono wamma nafoore ko gorko tan ƴewata ko hattani saabu yidde mum e debbo o ko hattani waɗa nafoore wamma ko namda ko so yitiraɓe ɓe keeɓi nafoore ɓe codanta ɓiɓe ko jorare noon ko gueɗe kewɗe nden tan wona jorare donc ɗum ɓe codata ɓiɓe ko jorare soɓe keeɓi nafoore nde sa ƴeewi e nder helmere nde ni hakkude nafoore nafooje e hujja tan ene sertini saabu so tawi nafoore tan ko gorko o wonanta debbo o kono ƴeewa ko ɗum ɗo ene nafa ɗum naftoro ɗum hujja noon ɗum koko fawa ɗum noon ko fawa e ma tan walla ene fawa e ma waɗi ustu ɓeydu
eyyi wona hunde nde ganduɗa hoorema darinde ɗo gotel eyyi hujja gorko mo namna hol poɗɗo nawde hujja o taw gorko o hujja mo namna hol poɗɗo nawde ɗum eɗen andi gorko kam nawata hujjaji muɗum heewi nawde hujjaji ɗi ko koolaɗo gorko o mo gorko o hooli anda oɗo so nawima yettin so ɓeydani kam ustata on woni on naf koolaɗo makko kañum nawata hujjaji ɗi eyyi e ko noon no mbiɗani eɗen andi hen sahaji ni ko hen sahaji ne ƴeewe ni taw ko gaddo nawo hujjaji foti ene ƴeewe koola taw kadi ko heɓorɗo seeɗa eyyi en mbiya hen sa nelal nelaɗo yo neɗɗo so nelama yo ittu eyyi e ko noon hujja heɓama holko yummira holko yummirum cuddiɗo en e debbo o eyyi eyyi mi ƴeewa namdal men tati de namdal tati eyyi ko hujja heɓama holko yummiraɗo isiraɓe e isiraɓe eyyi holko ɓe coodata e holko ɓe coodata hen woni namdal tati de eyyi namdal tati so isiraɓe ɓe keeɓi kalis o ɓe coodata hen ko comci liggorɗi ɓe coodata hen ko comci gabɗi ɓe coodata hen ko paƴƴe taƴe huule ɓe coodata hen ko bate deymat e balluji en jogui paɗe wiyete ko balluji ɓe coodata hen ko latiji e siwrowuji ɗum fof ɓe coodata ɗum fof ko dusata debbo o ha yettoyo suudu muɗum eyyi wadde ɗum sooɓe keeɓi hujjaji ko ɗum ɓe coodata kamɓe yummum walla mbiyen yummiraɓe suka debbo o ko ɗeɗo gueɗe ɓe coodanta suka debbo o eyyi gorko gadduɗo hujja o holmo o hettinta hen so addi hujja o paari holmo hettinta hen eyyi kanko gaddowo hujja o heewi hettinde hen ko bandi ko debbo walla ñeeño mo hooli taw ko bawɗo haalde bawa wadde ɗo ustuɓeɗo haaloɓe hawra foof nde wonno namdi ko haala te eɗen gandi haala rewɓe ko debbo hono mumen tan wawi haalde mumen walla ñeeño taw ko ñeeño kadi wona on ñeeño taw bawɗo haaldede ganduɗo to woni aduna on heewi hennede ɗen ɗon gueɗe eyyi ko noon a jarama namdal men gongal joyi namdal joyi wonata de eyyi hujjaji nafoore mbaɗama hujjaji tottirama foof tottama ha paari holko heddi eyyi so gueɗe ɗe fof timmi nafoore waɗama hujjaji mbaɗama addunoɓe nafoore ɓe walla ɗumnaji namdoto ko ladial ndeɓe dokkitte debbo o ara hurtoyo ko ladial ngal tan ɓe namdoto hankkadi ladial ngal hanti ɓe namdoro heddi tan kadi ko ladial nanggue eyyi heddi ko ladial nanggue eyyi a jarama ɓe nangui ɓe dotti ñalawma naggama ɓe gaari e sertude holko isiraɓe ɓe mbiɓe soɓe gaare arde ɓe gaddo eyyi aɗa andi e mbiɗen tan kandi ko hujjaji ɓe mbi ha ladial dottama noon kala garanoyo jombajo yo addor ngaari baba yo addor buula boomi yo addor hujja yummiraɓe yo addor hujja babiraɓe yo addor hujja sukaɓe yo addor hujja bandiraɓe worɓe nde so ɗum arani ɗum woni ko jeyata hen sahaji debbo wooda araniɓe debbo tan guiƴi men cuuɗoya ɗum taw wonko ngakki woda tan ɗo cornoyi ɗum yimɓe ciiɗo camma less bisimilla ciiɗo camma less tan ha ɗumina donc ɗum addata ɗum bisimilla wadde namdal men jeeɗiɗi ɗiɗo hujjaji foof holɗin hujjaji ɓurɗi hen tinnede kam ɗi kam koko poti arde eyyi ɓuuri tidde hen ko hujjaji ɗi ganduɗa kaɗoji dewgal ngal wadde walla kaɗoji kumal wadde walla kaɗoji dewgal ngal welde ko wayno ngaari baba walla bula boomi so ngaari baba arani e nden joni kam rewɓe kumanto koye mumen so ngaari baba arani ina wawi hadde kumal ngal ina leltina kumal ngal so bula boomi arani ina wawi herƴinde dewgal ngal ha debbo wasa joɗade suudu muɗum donc ɗiɗo hujjaji ɗi ɓuuri tidde e hujjaji ɗi fof wadde ɗi hujjaji ɗi gona hujjaji caccinaɗi hayso kadi garani eɗi mbawi haltidede eyyi woni hujjaji woni namdal men jeetati woni namdal ma jeetati hujjaji keddiɗi ɗi fof ina mbawi waddede maslaha
ko en hujju yumiraɓe en babiraɓe en hujju sukaɓe en hujju bandiraɓe worɓe en ɗum fof ko wawi waddede maslaha saabu o haali to deftere to o wi won hen ina dottane hay bottari e ko nandi hen donc dottane bottari kam ɗum hen ko hujjaji baddetode maslaha donc ɗum ɗo wonno somi ɗumini ni namde maɗa karalla ɗo wi wonde en ko keddoɗen ko gasi ɗum noon mataw oɗo wawi waynade après eyyi ko noon a jarama no fewi ko adi ko fof kadi ko sa ƴewtidima guila puɗɗiɗa taro e namde ɗe fof ko kalɗa ko ha ɗo gasirɗo foof namde jeetere ɗe ala foof ɗo nanɗen hen ha joni ɓiɗɗo gorko o e ɓiɗɗo debbo o joddima nana kalda nana jiwodiri ala foof ko nanɗen hen foof ko esiraɓe esiraɓe rokketeɓe e ñagotoɓe e ñagateɓe tan jokkodiri ha joni wadde ɗum ɗo so tan ko ni on wayno no wayno hanki ni ko noon way ha joni so neɗɗo heeɓi debbo tan ma andu nanguir ɗum wadde ɗum ɗe gueɗe foof ko ɓamɗen haalde ko pop ha ɗo haaji ɗo foof ala foof ɗo nanɗen hen debbo e gorko jidori baddini kadi mbiɗa yiyanna ma yaaha deftere nde gasoya ala foof ɗo nanata taw kam ko ɗo wiyete ɓe jidiri ɗum noon wadde ko hunde wande fayida ɗum ɓe wadde yo Allah yurmo yaafo e Yero Doro Diallo kadi ganduɗa hoorema ko golle baɗɗe fayida ɗo ɗum noon wadde ha yewtere men aronde so Allah jaaɓi inchallahu rabbi no wadde Baba Hammat a jarama so dewle mbayini so dewle so mbayini tan moni kala ma nangge dewgal mum debbo nangga hen gorko nangga hen kono so dewle mbayni joni ni a hawre ɗe bedda tan certo toon koye bedda eyyi sono kawre bedda tan koye bedda certo sono kawre TikTok ɗon ceero toon nangga kawra jaa bedda tan kawra mum ƴetta junggo ɓitta jaadon so yaha ɓooyi junggo ngo jaaɗa junggo jaaɗa bip junggo wiya pour wade bip dewgal haɗa ɗon ɗum noon en jetti karalla o ha saaha goɗɗo kadi so gueno o ñaawi assalamu aleykum wa rahmatullah